o ko mi fala ande kadi c'est de faire venir l'enfant Dieu ko artude mo o anda en ko en fait parce que do ni si continue ni ko ben tongo burata ande go ben tonde voilà do biddo ko ne o mo wo ko woni wala tout possible no artira e min na wonda woni ko me yewta ko fin téléphone no arrange ta en do iPhone no so normal e no eno e ko haje andi joni paatu haje ngarti do be wata ka be ko j'ai toujours dit que de ne pas la laisser sortir ici mi dandi nene problem nene si haje no do mi wata be detende kamen suudi ka to wala si diwo ko no don be yaada no ko yaada parce que ouais le dire on nous bien compare na on est tiens kimba o wali ade ko me quand même ça va andi ko ni gere fere wata nan gene fere wata ka fe o futtora ga e kono alla di tamu no de mo sanji den duwa ya de récupérer jiw ko welta mo den Bobo nganku kono dawat. Hello it kono do dada. Ante jiwe ko woni. Azi hebo yake dai be nyamo non ko be ngebi komto. Ko chobbal. E duma be wadi. Ande min mi da chobbal. Ko dum ngano mi adoro la ngande ayida. Me no welti hande mo. Kono welti ma. Hande non mi do welti. Kono no welti ma. Dare do mo sa to beni do labi. Modi. Adefi. La hidi yirgol lon. Adefi. Sele don fi defi wola nelan ko ko faalon hande harana fi defugol won nelan kala ko faalon mi wannay may walla la mi nyam la mon don yori saraka ne on nyamali so ko jobbal be wadi to mi nyamali awma mi wanna yabo ko welti hande ko dum yeto lan ko dum welti ma ko mi faala welti ni la ko bay mi hande hido mosude hido jadde sabuna mi wayri ide ko ka visa mi anda ide dum do nene ko ni welirta sago hara ko ni woni ni ka joni non aysat faalam hande yewtu hakkude nene yibi eske afama wireede ma ledde jeeno badde sappo sai am bobo on ayardi nila badikela ha seke ayewti lan ha bernde andinte afani ko mi faala sai wobbe be alaabi do fiu alaabi do fiu ko no be mun wobbe no hebude goto petto bajjo o walo maaya ay ben don foppo no mun donc jama on judbe alla be wata na yarlinde yonka yarlo ko ma yarlo do muide alla de wopata ayi amay ko dum nene nin kadi mi fodi on hanna mi watata ko mi wadanay on golle hoy mon koy fop si alla jam mi rewa rewete en fop hara on mankiraade lay hunde wallahi basi ayo may walla la mi nyama sabuna kulle den kare do min miniki nene ay nena sadaka yurdo mi do andi nongo do arti baabe mo ko reselu baabe nga bembe jombu no hambe mai baabe mano rere di buri baabe nga baabe mo be jombu hambe mai andi baabe mano rere di buri baabe nga ko reselu no non kasi raga why funtu no pum ay son no bule kono ande ni mai fi etna no mai furu de verdad ya vete vete ko ye vete ko je ki rai do fa no yote no Halo? Mi Johnny? Kerbe golle to ben. Johnny mi noddito ya mo siguri do.
nene aray ko fi battene murade fof ɗenɗo ka docteur en to bon aray ɗon andare en soodino piiji boyi fi murandu allah woddiral min komi faala coñciɓa waɗeɓa piihoy compte carte hoy kala ko soodano waɗaka valise faala en ƴeftu valise o naɗen ƴewtinen ko famille makko on jonniren ɓe fiyalla e finiraɗo o yari en décidi en waɗi ka ɓernde men ko décision mi yawtiri e muɗon no kasuuɗum ɗum ɗaɓɓiti on nde o fembe no ɗo yaasiga hay ko domi faala yen waɗu amata diane nani o yewtuɗa ko ɓe jurtinali mo kono min siko sagan ɗum a joɗɗinen no fi ɗum ɗum mum toon taw hakkoɗe ɓay noon allah walli a annike ɓe firtintama ko anniɗa kon kono noon en jareno taw si te en heɓi mo wonde toon mi yiinimo noon jomba on ɓe min siko sago on hino kon woni kon famani on anda on wonɗo toon si tawi no hiɗiɗa ma on anda on wonɗo toon si tawi no woni prête jombede kadi ɗon woni ka o renseigné ke film emo yiɗi o yiɗe kadi emo yiɗi mbiɗa ɓuuri tanginade o yiɗe kadi mbiɗa yiɗi mbawma si allah jaɓi o de ara o hewtani kono nayi so hewti mbiɗa ɓuuri tanginade ɓe añantana ella alane ɓe hewtiri ɓawma aw sale ko won tun taw on force mo de taw on force mo fi mi force tade dewgal forcé ala ella ala bon ayade ɗen mi yewtidade onno la solution aw non aw bon gagara tunade addu ɗon jooɗo ko hendu ɗo seeɗa jani noon ɓawjif a faami donc min mi bonnima la reconnaisse mi bonnima mais yaafoɗi sa ini mi darnima ɗo ko juste ko ya andu wonde manna mi bonnima mi reconnaissi mi bonnima wono exemple a yii mi draguima da jombo kay donc ça veut dire quoi goɗɗo sa bonniɗimoma pardarɗa yeeso makko inna accan mi ɓi o yettuno hari ɗon tampi e nder ɗum landiɗanam service min ko ɓe goɗɗum fedde hakkille mais hande c'est le moment opportun min daro yeeso ma ɗum a accan fi allah fi allah accana fi allah yeeɗima fi allah mi yaafike haysi o maɓaki ɗum ɗo ɓa tun woni yaari a jeejini si a yi woniri ni a draguila mi jaɓani komi jomba ɗum komi ɓengu goɗɗo na miɓe sifa ɓen rew non mi yii ɗum jombeteɓe jaato a faami ka way a bonnila a reconnaissui erreur noon ya sikki haysi a maɓaki ɗum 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 wononni machallah merci nani merci vraiment merci on nani this hey no now oh hey bing hey I'm gonna pity Arnati. Arrête, ça n'a pas quoi pour faire là. Attends, ape fi allah oɗo de jani ça n'a pas partie de la con quoi faire là. yaafi hollu waɗi Fous voilà. Non fous. an fus waɗi enen hiɗen jooɗiɗen yewtude to min nilan defande on ɓaccilan ɗon nden sel ko ɗaɓɓi ko yaaro
Mình là đã có sự đề ga ông tôi biết đã và đã của mình là bị tổn han nó mù lần na do anh chụp là xia do cái gì nên đã có lúc nào có đặt bị tổn office có lúc nào nhưng mà cũng có mà ya ya mà nó đã fikang ha là này là dengan diri gue qu'est-ce que nous va faire ada benda tu tak kalau gacha na fusi wa bilai na se je stay got no ali mesmo na có việc lại rồi ya que na la untuk ditasi ni dia orang makasih đã đây rồi hôn một vật jadi dia kuliah kan orang untuk kerja aku punya lah mana bilang andi om saya kulit dong tuan na kali tonton ku hon ɗum waɗi tigi tigi ɓawo iwata ko accolla kam jooɗi ton aruna to ko nde cuisine nder ga ni hiɗon daɗi wiyaɗi meño tun on may to way ɗon miijade ɗum Lalu lo sini hari gue minta ke lo ciba bini, udah sentencir lah. Anu lalu ini o hata longo haksa Aku ni, langan di sini macam macam ni hari dah. Force ada kita. Aku simpara orang punya musim ni dong. Mungkin fiya la mi je ya fiya. Ni, si koler real. Real. Ni kau flash ni. Bila nak flash. Oh, enggak apa-apa. Kalau menjadi kita. Siapa? Ada sini faham. aja pakai fiya la kodo tijan Bila nak? kodo tijan c'est vrai ce que vous dites je ne crois pas C'est parfois j'aime te provoquer. ono wallahi acce On va aller te ila ina ko problème Non, on a donné un problème. jono gondo no ɗaɓɓito Bon, c'est bon, alors. Bien, et puis, Négoy, si tu en as compte, tu veux là. eno to tata mamanji yalla ko den ko waɗi ko nani wallama yalla yondino ɗen haro waɗali susemu wallala yallama alaga jantu ɗongi jam jantu ko hewti e jam jantu sagatama won ay moy jantu jani ɗe balɗe ɗo wayri arde ga wallahi moy jam golle ɗen are ala e mom jantu wallahi wakkili ke few o wallitike on ti moƴƴano wallahi wakkili ke few are o ɓurta enen wallude jarnugol mo wallima moƴƴano allahu lanɗo waɗi barke maɓɓe ɓe fof maɓɓe allahuma amin hono garɗo jarama o gollani hoore makko mo walli julɗo ɗimmo mum hare ala ko waɗi o waɗali wallahi o golli kankadi ɗon e janto janto ala ga aw ɓandu no ayfi alhamdulillah aw yallah ɓeeɗan e cellal ngal allah amina ɓe gura nden fof ne jam ɓe fof ɓe jam alhamdulillah yallah nene gila fakir fikir ayalay arigato ayalay tijani diwangon ori ɗo to janto ala ene tijani nayi sani jana eɗo marno jo foto ɗo wallahi oɗo mi ara o kollanno ka tijjani mo ba docteur maayi oɗo mi ara si allahu lalla jaɓi toronomama tijjani mo ella ala kaka jungo mo ñaamo woni ɓeɓe foppo mum goɓe gooto aw ara elani aw sallah jaɓi honto no woɗa yaade no ɓi o foti ara neɓal denani awala yuro tijjani waɗani mi jarama waɗani sa neɓu de ko jomaɗo ko ɓi foti wallahi bigo mo ñaamo woni na ella taw mi yewti sallah jaɓi awa kollan mo saabi allah hunde noon ala goɗɗo na goɗɗum darta gifteɗen no groupeji ɗum fof aw on sallah jaɓi ellala ella dal nafoɗa israɓe ɗo no hawri tawnede ɗo no hawri albarka joni waɗa yeeso nani awa joni emin yilto awa jarama awa albarka mo to baraji ɗin jarama nani amen ɗoti o ŋaaɓo jarama bu min heɓine
nani lika ya fodi parce que ma bayta e la ko fu dan uti me andi abola andi se ngaldi programme ko foti il faut que respecte programme min non digi ko mais asmini la ni jara ma adenti on to video veti mende mina go kon sui tu hai ngaldi mingal wadango pandi pa mingal di komiti dombu c'est on tranquille andi rona jama on na wo film ka cafe awa minne on ka juda numero modi ma kondija la ngan ani ko min fala yot ni video jido ni modi ma ko hendo modi ma ko hendo modi ma ko hendo video jidi na non transfer ay non ina bana mo par WhatsApp mi ko dum mi non c'est pas juma on do ngata tinde ma tawre take piji fami mi woni wadde piji andi sim gayni wadde ko mi watta to ngara fembe citation mi non susta ba be mo so so piwo do wati modi ma ko so tranquillise-toi, relax, ok? Gazi pas ko do wida ma tawai mais ko watta mo de la parce que si don fait deuxième jour on kade wada minima be wona ka juude mundi makko na hande men fuɗɗoyri no na hande on wata heɓirde ni jawdi jawwalo tallo hara goɗɗum ala ɓawo mum non sa yi ɓalejo heɓi jawdi law andi to sina jalan wo ko piji wontidi waɗi mais moi j'en suis conscient kanko ko waɗi ko il va raconter ça mais je t'assure il va payer na ya addir non ma den hakkile don kadi sina ko Allah okki mon din jawdi Allah okki jawdi jalan goddo no heba jawdi nyallal an heba jawdi hande jango andarni fabbi yawa awa Allah no yidi odo ka mais yeggutudin piji peti jalan piji di yimbe be no wadde dum on ko hebi ko laba na holi dum bengu makko ado webude o jawdi jalan do kala mbuji donc mi jokkay ha fe yalta ka tabu guys rest tranquille en jokkay rest tranquille yalla mi yalma ka ay ka no la balani ouais no accident via la yanne comment oui donc pendant tout ce temps tu me trompais adetti la fete oka sali na ko ci mi feri ma tawto ya kombo ni o zendo excuse to ba putain non depuis combien de temps il est jokkondiri il est sauto de même no wiide même la sa rozi alla ko minanta ya wona la ko minanta hakkunde ni Allah ne sina ajante joni kan ara dawa jalla ko sikko awala ta ranta billahi fisala ko ne awala ta na ko no ni itu di jari ya febi Allah me anda ko bawa ndo ma bomba ina kan mi anda ko sina la ko midde di jari fi Allah di jari iya fe ini hebat banget kalau bicara food diet ini banget food diet oke nah masih kurang no bola mimi ni deh ko human wona hindo wote andi tan passé ma ha ko fewni dando mi andi ndar dum tay jaga ka bonki ya ke na masih kurang mi andi sara ka ba ku to to ki onda Jom go dano. Ayah dia orang akan dibuat darah kuning. Mana jom go dano. Je ne sais plus te voir dans ma vie. Est-ce que tu es ni? Ada ni kan? Jangan fiala ya, Mimi ya simi tegazina.
Afrique wala finna kala la bala ndeka kama kono nan ala hit feti hey ayat